جرتها كبيكة أول بيعشان يخالي بيايا رجعني بي والدي كبيكة مدوك والدي لي تدوم تاوي هنگاون دري أدماوا عند اللزي كمارو نايما قولون ليرو وروبالة دونغول جمانو أما جنتا لكا ناسنجي بوتة دونغول جمانو كو هبا تندر دي بونجي نايما ينو دي باي gam min hebi habaru mi wi dole wanga heba famtina mo wato to tokki am bismillah inna sa wal de beka amadok kadiri ana li jam ya ya ana li jam kadiri ya ya bullo la mi gaful be duniya kadiri ana li jam ya ya ahi bi jam kadiri ya ya bullo la mi gaful be duniya Hajid Kadiri Yaya andrado e inde lamido fulbe on mari waldenden ha o tai babal ko hewti bana hekta no gas e joy ngaw wadugo durgol chamano o waddi nai chapande joy e joynai ha walde beka o wadi taskaram no nai din nanirta beldum bana pesare ndiyam enanta bo gene non ma ngam tabbitingo njamu e sewa ku nai din amma nai do noy di nyamerta nyamdu maji den bo no hakkelin tadi noy bo be tabbitinta hala njamu naidin noy bo kadi be kebe tabira adam hana idin to funi jamol on gommi wanni gaina ko kakkila no naidi na ko ojabi hado no iya de idi hanyalade eh to birgo an bo bo di naije mi no bira be machine eh bo di naije mi no bira be jungo na naije importeji importeje burdi saman de wodi saman ji on kanti de wari gal europe do be machine bi atali okay ama machine mai non ma hokka de litre je o mari haje machine loka loka buran jingo ma ma puisque de machine do to mari e wa salte do ya ton ay to bira be jingo kana be jingo ko de ko biata sa indi nagge ama machine kam chion be yite on bira donc sam buran da bu ko ha bilgo be machine par rapport ha ha jungo to manu ade on bira tan nay di meden bo be machine mai kan sey den nay je wari daga les ranebe di meden do kwali di biata ke be machine do sey wona di ngam dum bo waita on ngam ta to a hoci na ge ha me do ka masalan litre sappo a hoci a yari ya machine haraka machine man be nge wo wairo tayina nge bernde warta ko sam man jippa na tere usa usa bakin 3 litre 4 litre fu do usta o se wona dum be hakkilo de ko awo wado dum yaman dubi dubi se wadi dum be hakkilo hakkilo he bana ge man ge wowa ha machine man ba man ge bira wala muskila amma mi doka be na tere ka fu tawara na yan joina je ka fu mi kabzu to hosa ha machine man non boda ga o famtini do se min de min dari alloha alloha do on nafa be ngada ko windugo kala ko be kebi ha nakke fu gam resugo e ba yeso bo ko nyalaane fere be ndara be giya na gengge kam jahal yeso nge waddi na ma bo wodi ko lori ba wa make o li ta jele di oh I understand mate sure le wosi ko sama do be ara ha ayizin ni warti ya yawo warti ya lebol warti ya fromage to be chimia to mo le hosa rum be ara ha non bo kadim daga don sei alhaji kadiri yaya jomu walde beka hosimin ngilli ha walde den gam hollugo min tede babe fere fere de o woini gam yigo durgol mako yehi bano mari haje amma koni nafu babal ngal bo to woni jamol gol mi wanni mo mi yadata technician wa klata naide ay pelel bi wonay oh na ay ma ina siya no akireto na so ina siya akireto ina sanda ha ha zauleru do eh wutira heddo na haddo kam baba je de simtata to sal de zauleru do eh jiya wona na bandu maji eh to bidara ha do be dariya do jiya man simtale zi na man jiya man dora der wa wuma na na gena siya ro kam eh to wuma de ge ha to de ko yotta do ni bandu mai kam pat me min ziam na dia fufa galdo galles be serafu fufu wa be sembe fufa na be sembe be pression be sembe dia nga fufa na den dia ma wada no beleki na ko wala dia ma bura no beleki eh no beleki azo to dia bura no ira ndier ndier tanu ndier wa uron eh pompo on bo wada tara na se demara pompo
kumpoda zaman halo nah entu na gesara kya do kam bandu mai ka parhugi de beleki beleki nge yiwa ke je bandu mage e nge de zeta ta be bana leki je woni atombo itti meri je woni ya to no iri naife garoji be pankal to nge nastini papa bange salo tambo bana fudda kam nay man wo wayno eh semi nastina be akilo na amma bawo ronde ni wo wino basi wala bila nge fu andi to take na sabia tiyo san salo wala Oh, oh mi fami jota ri lekki duche dume dume ro fu to ngada kam der wawru mi ngata na to ngi ndir wawru ni fu fa do na itan jonta mi do ngawndere ada ma wande lesti kamarun ha mi wolwanta jonta ni mi do ha walde alhaji kadir yaya lati do goto kajano pulaku e fulbe den bo kanko ni arandejo ardido hubbirde tabital pulaku international den bo kanko woni hodere tigguki hubbirde den do dum babe on je o awata gene non hedi do ma on babe on de o awata gene to gene de o awata do a o wi babal mai walde den de pat ha don hekta a no gas e joy maunuki babal to gene do ro awade kala hitande fu to be awi be gara ko taw de do bilta be taade do bilta haya bana dubi joy se be loro be chanja de be awa godde gene do kecce be jorde pat ko nayi may ngidi den bo de don balla nayi de don bedda payugo e de ngada biradam non bo kadi a gene den e don bo wato gebe didi gene no didi prakaria be estilo na amma do kam prakaria daga lesdi toy kanji do wara ge yasi lesdi sansman na amma ande de ga dubi bawo jido be ngaddi awdi man non ha afrika do na me afido mari duma do me don awa to kan kan awe se to awi de goche do afuti a hutni ra panda ni joy ka awa ta fay na haro ta won tan bangido nay ma haro be o sem didi gebe didi hedi jungo nano nay di mbiata 100 passe ato gebe temere kan di bo gebe chapande joy de joy chambe nay mai fa debbo nayi mai a nyamdu maji di nyamata di nyamira kilo kilo non mare fondita kala nagge fu be dede babal di nyamata den bo be dede ha hore man ko wuta ko nyam di nyama to daga do jotta nayi di di on yoto no wodi nagge fere to be ro birange ngero hokka be lita no gas be din hanya roma lita sappo e joyi fajiri lita joyi di jemma to do fu ni barka nagge on to jotta misalu to anda duro amma iri nayi do nagge woti do ke lita no gas e didi hanyalade awari amari ba maji sappo no a hebata hanyalade to asori sede mai tatma amarata hanyalade ngam mai dudu go nayi na kanji woni risku ba tabare be naftara go ande jamanu kanji woni risku to jotta bangido no do nayi alhaji kadir yaya nayi chapande joy e joy nayi kanji woni do kanji be birata e ikko maji e konandi beno to ikko nay fe ko ngiyoto do a kanko ko talai asawere go wokko wokko bo dubi dubu go jotta hitane ko ko lima amma yuno ko poti to gamma na ikam barka mai fere woni gate hakkilo en kepte dungol jamanu kanyi tammi wallugo to bangido jotta ni daga o hani yimbe kuobe be rombo itino nyamduji mai ngam tambonno to do on dede fay ko mi fankito en do yeso to bangiye no be yeta sudu ndu bo do sudu di kosa na ayi do hawti ni be pelle iro kosa mato na be warti ya hado na ba be siga na be conserva de ko jilla der wuro ayi kosa be biyo to na be ayi ni ko to ayi de so tan wonna naam to hanel studio do mari equipe mangi naam de warta ko samman jambe je habe desata ko samman da wonna ta jambe de nangata ko samman ana wonna ta ite ko da der der wuro to wada no fofoti wada ya wuro man no fi naam to yati jambe je de di wonna ko ci wada ya wuro man ga hado fara da hanel wuro nan bo kadim to alari nagge go do hokke lita no gas e didi hanyaloma onge hokke lita sappo e tati hanyaloma ado heba lita ji bara temere tati hanyaloma gene kabba yala de timmi mi fosi mi wara hado
min hota gene min mariaji min yarna nayi nyama haado karam suudu gene wantan wala ko lowasatto gene tana do kam haado min lowi e usine tati usine tati tati ya hanet suudu to usine tati o to gene amin timmi haladde fadira fu min do wara hota na kadde chapan tati yaro kokka dabbaji chapan tati min hota min yami hokka dabbaji kanju di nyamata nyalande nyamata ha Naam kanju wadi be do naftoro dede birada nam e kebata ha babal gal gaw wadugo yogurt andiadam be weli yogurt don de lesi Cameroon daga nasma banangaw dere kam ha wangi fu a hebaydam non bo to jam Alhaji Kadiri Yaya don taskinga mabtugo company wa maunga ko tammi fiugo yogurt ko hewti bana litaji ujineje joy hanyaloma kam jonta je umari doni do fiya litaji temere joy on hanyaloma do funi dum barkana ge on waddido hande an ardo an alhaji an gomnati ndare nume den bo balle famtine durobe do durgol hokkirta riba famtine bo e lawol gol hikma enan tago pamtine be no be pametra do na do dugo nay on woni risko del bo na do dugo nay on on umtinta haje na do dugo bo woni jahal yeso amma andal e hikma e dabareje jamanu kanjon hokkata ma bote durgol mana en kapte e minnyete kude de Alhaji Kadiri Yaya wadi halesde Cameroon ngam nan go bote na imeden nan bo kadim to alari nagge godo hokke lita no gas e didi hanyaloma onge hokke lita sappo e tati hanyaloma ado heba lita ji bada temere tati hanyaloma to ku arene ku ada bitata to hauti hander asawere lita ji noy amari del lewru lita ji noy marda sappo e joyi fajira bebo tati nge kange sappo e tati fajira be kikire jeddi kiki o fajira jeddi kiki o kanjum wadi ardido hubbe tabita plaku international je jia adamawa halesde Nigeria holli seyo mako ngam yiugo irin jahal yeso ko Alhaji Kadiri Yaya heɓi durdurgol jamano inde am Dr. Murtala Aliyu min on horejo tabita plaku international je jia adamawa Nigeria mi wari be tawaga min ɗo wakkila tabita plaku international je leddi Nigeria aran min wari julle dabbaji be wari Kenya min jeyi min jaliri ma ko man idabol bo mi wari mi yilli kanko wala mangi dar ya Alhaji Kadiri Yaya mi lara no watta turmol ma ko nayi je sama mi no o sarifi ta kosam you know ya warta yogurt warta kinder mo be konan diama min Kenya alhamdulillah min jeyi min lara ma ko turbo le dabaji min sali mo kikiri mi min irtiya walde mako min lari no durata nayi zamanu ya dingan chata amma di don hokka kosam kedam kosam kusan 300 to 400 liters be wata nyaloma min lari na gewote fu do hokka kosam kusan liter no gasa didi yo ko wada ni min lari bukkon nay ma fu be hakkilin tadi di jehe bo min lari kese no remirta gene ko nyamna na iman fu min ganci min lari ko yaka dum burki masjidin alhamdulillah ton bo hande ju talla wadde ami hamin goni jonta babal be atta be sarifi ta kosam be waddi girada man be wayli tan warta kindir mu warta yo ko len neman haliyan ni bo wallo o do mari nokku je didi don ko huwan nokku nyeri be wada amma na be machine manga manga ba ko ma wongo be wada sarifi kosam ha to be do sorafu be do lube amma mi ngari mi lara o beddi yajjugo babal company mako man hay ngoni do dina dum ko yeddini ma non mabbita ka kata on amma to mabbiti be adam processing kusan liter dubu joyi ha nyaloma kurero kanyum ngarmi lari o pat automated system ko mari be to be turanci you know diga manual be artam automatic to tabero wada processing capacity man dubu 2000 liters amma be rada you know 200 300 liters daily amma do mari 2000 capacity of production ha all system new system do bo target maximum be rada they can produce bana 6000 liters amma an niyama ko wi be 5000 liters han nyalawma be new facilities do mi ngari mi lay hunde burgi masidin dembo be wodi quality assurance
you know, dum hala do laboratory ko kosan wari be checkan kosan do be lara is free from all ala sapta ala sapta labdam den to nasti bo kosan hado to be wali kosan ni sendri be yi adama yo gam save you know final product ko buti dum goda ta you know naftira kone kam burgi alhamdulillah kanyi mo ngami lari min bo min fami min jangi ngam story tour on jahangal dum jangirde min dalay dum man ko mbi amin amma usuge mi ngami lari ko fulbe bandirabe meden habdara bana mako tibbe ngam man kala pour le foot loran posa dabiyeru je mako ro en dimu men hesitant you know en par en latin independent dem bo en ban jori jam kugal ngal ngal yidi kajal ngal yidi bo hokkangal wakati ngal mari haje bo amara jiba ma tedda jawdi amma lallai dum man manga bani ya fukra bo sedda de fodde bawde you know hunde on dum waawon wada kanko man fu fuddi sedda sedda on ha do yaaji o wargo min laari do min foto min koti inshallah min andinan you know derrade bandirade min do mari similar program baje kanko je ro min do dalla go min habdara famta bo fuddi amin be demal je zamanu you know jotta kanko neema ko no kuro hange walde ma ko ni kero neema di ngada temerre amma o futno ko san kusan lita temere tati hanyoloma nay boya salay ino temere amma ha gefe amin tata ko dara maran walde sappo lay kusan udire heba ta litas kosam do so ngam maji no ro hunon ko mi yata min andina himbe min momin habdam yemmita dede fodde bawde dem yotta level ko min yotto ngam o vi amin jotta kusan dum sappo o dara harkaro nay na dum harkaro mo amata nyaloma gotel ay tata do amma inshallah min habdam min famtina ko ya min famtina bandirade fulbe entrepreneurship do hani ga nyembe jogadum en sarifa kusel en sarifa kosam ngambo en lore hetandi mo jepulaw to bandirabe fu be fu do on ko mi waddan yon hade de ko sani ha walde beka walde alhaji kadiri yaya isubi shabuba yettata biya tawon tokke pula ko tv hedi lawol youtube